moƴƴe jettoɗe fewde e nene baba juuroɗen halifaɓe diine e halifaɓe banggue dawrugol ne tawno kala ne jiiɗa hoore no ɓuɓri on hoore wonno no wenaki tigui bandiraɓe hande kadi en jaggui dialal mongal jabirgal mongal wakkiraki dasiraki wakke taƴa balaɓe dase taƴa cudduli ne haalirtani henna on noon so tawi en kaali ɗum on woni guiɗo men sehil men musidɗo men mo wona musiba men mo hakkude mum e men woni mbarude rewrowol walla mbiya fanana e ñaama ko lango taw heddugo wutortaki woni Kalidou Ndiath Kalidou Ndiath noon so tawi en kaali ɗum kaalen rendo pulago kaalen kadi tigui rigui ha joni mogo kono noon alay saago hakkillaji duto toon to Piiji TV nde tawno kanko e ceerno modi eɓe mbaɗa noon golle juɓɓuɗe juutuɗe pawidinɗe ɗe galɗa e gorolti ɗum noon nde wutti fonte e jullare yato joom tawaka dokken musidɗam sehilam woni Kalidou Ndiath salmina eyyi alhamdulillah subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim tigi caggal yettude Allah e julde e nelaɗo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam en jetti nene kono kadi en jetti baba kono kadi mi yetti ceerno mi juurimomo mawlana cheikh al islam alaji ibrahima Niass Baye dijo dow mi salmini kadi yeewoɓeɓe en direct e YouTube he mi salmini kala kadi mo ganduɗa aɗa waɗa commenté walla aɗa waɗa partagé walla aɗa waɗa aimé Tiitoonde TV konngol arta e yeeso ma noon tigui rigui nde tawno no wurti folte e jullare yato joomum tawaka kono noon Kalidou hannde yimɓe jeeyata taw jeeyata ceeru modi hakkude ma e makko ko mbaɗoɗo rewro wonɗo walla ɓe wattoɗona e ñaamo kala ko tawi ɗum wutortaki oɗo yeeti eyyi ceeru modi ko jaaru Fouta minen ponno ardude boom mais ko jaaru Fouta kanko ne omo jogi toon golle ɗe o yuɓɓitta toon o wona Fouta tan mi wona Dakar oɗo saaha o wona Dakar mi wona Fouta ko noon tan mais o salminimon mawde andi so artoyima o aroy ɗo inchallah ɗum noon so artoyiɗo mo aroy ɗo ɗum noon so tawi hande min jiiɗi andude holi gonɗo Kalidou Ndiath holko Kalidou Ndiath jaboto min tigui eyyi Kalidou Ndiath kam no weeɓi sifade par ce que jibinami ko ɗo e Dakar kadi mawnumi jeeyami noon ko wuuro ne wiye Madina Ndiathɓe wuuro ceerno Hamdou Rabbi Ndiath toon babam jeeya kono yayam jeeya ko wuuro ne wiye Nammareɗo eyyi somi wawi sifade tan e ko rabɓiɗi Kalidou Ndiath Kalidou Ndiath ko o woni Kalidou Ndiath mboɗo sikki fulɓe ne kewi wiide ko soppini lummini hojjini hay goto yiileta kono haalirta ni henna ɗum noon ko ayawo mo gowɗon yiide ɗo banggue mogo kono noon ko ayawo ngo gowɗon yiide ɗo banggue émission ngaji kanko Kalidou Ndiath ne haalirta ni henna Kalidou hande ɓureten yewtude koye fannu mogo Kalidou holko nanni ɗum mogo eyyi nanni quand même o dijo dow ko d' abord ko yidde par ce que min guila 2005 puɗɗimi wadde mogo puɗɗorimi noon koye jolfuɓe troupe jolfuɓe tan ne wiyeteno daara e duniya 2005 min puɗɗino wadde mogo jolfo saade seeɗa seeɗa emin mbadda hen ha ɓooyi noon min gacci min garita min jooɗi ko juuti après min mbaɗani hande min jii Dembo e Bojal watte dogde 2STV min mbaɗi feere min mbaɗi hen adhéré ko ɗum nanni amen e mogo te kadi ko ɗum nanni amen e mogo Pulaar kono so ƴeewama hande e nder ngal ɗo ñallagal mogo ɗo banggue wolof ɗo koɓe keɓata heede koppareje ɓuuri heewde fuuf walla mbiyan nawdataki ni eɗo banggue fulfulde nde haalirta hen holko tagui Kalidou Ndiath wadde transhumé ummade to faade tigui rigui ha jooɗi e fulfulde nde beele ko wondemo pullo ngo walla eyyi mboɗo wawi wiide ko Allah hoddiri tan par ce que minen nomin natata e mogo Pulaar min coynonoki hen kalis boom ko yidde tan par ce que saɗa waɗa hunde e ɗemgal gongal a sikkano so tawi troupe Pulaar ne woodi boom min mi meeɗa ɗum andude mais no jooɗima ha jiimi Dembo e Bojal ni doga 2STV jiimi hen Mama Sokhna Ba en Baba Haadi en Amadou Diallo en affaire o weeli kam trop no galumi kollumi ɗum ceerno Modi mbimomi ɓe eɓe mbawi koɓe mbaɗata ko teni jalni jaami Facebook mbaɗmi ajouté Mama Sokhna Ba min gandodiri o totti kam numéro makko ɗon contact amen ardi ha nanmi e Pulaar he mais nomin natata hen min coynonoki hen kalis boom ko yidde tan e jinguere e wiide tawde emin mbaɗa ɗum e banggue jolfuɓe pourquoi pas min mbatta ɗum kadi e banggue Pulaar tawde noon ko Allah min natirno hen ɗum tawi hande kala komin dañi hen ande Allah rokki amen quoi beele wonanani on nimsa caggal tigui rigui ha joni ene ɗaccuɗon toon to fannu wolof to paaɗon tigui rigui e ɗo banggue fulfulde nde eyyi bon nimsa nan hen ala hen par ce que ko woni nimsa nan hen par ce que hande sa wonino e banggue jolfuɓe ha joni peut être toon dañal ngal ɓuranno hewde mais nimsa ala hen par ce que mbaɗanɗa ɗum ko leñol ma hande ka pullo ka ɓi pullo ka tan pullo so ɓima ari kadi ko pullo wonata harata ko Pulaar te maɓe mbi ɗum bamma waɗi ɗum walla mawo yeeɓ image uji bammakko peut être kankone o jokko hen o ƴeewa wadde ko bammakko wonno walla waɗa ko ɓuuri ɗum ɗum tahi nimsa nan hen kono kadi nimsa ala hen diƴo ɗum
nimsa nani hen kono kadi nimsa ala hen dijidu ɗum ɗon est ce que emin mbawi andude mbaɗa andi kam exactement ko Demba e Bojel mbaɗi on inspiré ha natɗon eɗo rendo fulfulde noon haadirta ni henna hande Kalidou Ndiath rendo ngo foof en yiiɗi andude exactement beele Kalidou kañum koɗo banggue drame tan ha joni waɗata walla ala Kalidou ene waɗa koɗo wiye comédie eyyi hayso tawi mboɗo waɗatno comédie ɗum iɗinomi wadde min ceerno Modé Cheikh Ndaw Cheikh Sara banggue jolfuɓe ko garam mbubuji ɓornoto noon mboɗo waɗa comédie mais nen koye banggue jolfuɓe mais guila nanmi e pulaar he kam ko drame tan mbaɗami te mboɗo andi ko hen keddotomi par ce que ko drame tan gandirami ko drame gandirɗa ko hen keddora ne tawno artiste foof ene foti wonde polyvalent comme ne Sanekh ni en calmintuma alay saago so tawi neɗɗo golli ko golli ko yuɓɓi yumti rendo ngo fof yo guiri mumen annene woto hersu wiide tigui rigui oɗo ko waɗata ko ene wawi ɗum nde tawno Sanekh eɗen gandi no aratno o debbi nde o arti tan ko comédie kono ni ha ɓoosede yimɓe jiyama ko facette mo ganduɗa hoorema woni ni ɗumen surprise ne fewi sanne ɗum noon wona kanko tan ande eɗen mbawi ƴettude e Paul Nante woni Yero kañum kadi en jiiɗumen hen hande beele so tawi Kalidou rendo ngo walla so tawi tigui rigui a joni scénariste sohlima ɗo banggue comédie fulfulde nde ma artu hen walla ala ɗo kedɗa aɗa wonan hoɗo kedɗa eyyi aɗa andi hande sa wi Sanekh Cheikhou Gueye walla mbiya Yero Sow min e mabɓe profil aji gona gotum par ce que profil kadi ne joua par ce que min sa ƴeewi hande profil am ɓurmi nannude koye cukalel ande somi ɓornimo cumci babiraɗo walla mi waɗi laafa hatta yesso cukalel ngel ha joni yaltat ɗum tawi mbimi profil aji gona gotum te aussi ɓe garduno ko comédie ɗeɓe gardi e comédie noon ha yimɓeɓe gandemi après ɓe pawi comédie o ɓe gaari e drame min noon ko rétroverso min gardumi ko drame ha yimɓe gandiri kam min komi jeune komi cukalel joni noon somi wi mboɗo wahlito mboɗo yahamboɗo waɗa babiraɗo mboɗo waɗa comédie affaire o ko mbiyata ko nayyi jardirat laaceji nayyi mbattere yardude laaceji pulaar o joni ne laaɓi fa tabarakallah mbaɗa andi ko jillu Fouta ngu waɗi ɗum mato joyi jo foof aɗa yillo Fouta aɗa wona toon ko fotide lebbi ha hande madame yewnuma walla sehilaɓe ma jewnuma e nder oɗon tuma kono hande ene wayno kamɓe ɓe jeehi ɓe ɗaccima ɗo hen an Kalidou kono noon eɗen gandi sonduni ko dow kono hakkille mum ko less ne tawno ko ñamete ko yarate ko foof eɗen gandi ko less tawete kono noon Kalidou ene heewi amateurisme e nder milieu showbiz o surtout aussi eɗo banggue men enen fulɓe ɓe e nder on tuma ne tawno kala pinɗo wiyo wonde ene yiɗi jode théâtre beele ko kala pinɗo tan joue théâtre walla ala théâtre on ko namdi ko jiiɗa e ɗum ɗon eyyi ɗum ko wiide alhamdoulillahi rabbil alamin par ce que hande sa yi site uji men walla compte uji men YouTube ko fati e pulaar hande a wawa ɗum limde hande ni keewi te nden ko goto wiyeteno walla bo mbiya ala ko wiyeteno kadi série mo ganduɗa haalata ko pulaar taw ne waɗi qualité ko série haal pulaar en série fulɓe taw ne weeli ne waɗi qualité nden alano joni waɗi guilay jeewo en ha e minema en alhamdoulillahi rabbil alamin joni noon ko ɗum sukaɓe rewɓe ɓe sukaɓe worɓe ɓe jiyata affaire o waɗaɓe marqué ɓe jiiɗa kamɓe ne wattude joude théâtre e banggue pulaar o joni noon ko heddi ko woni holɗum yimɓe foof dogui dirani banggue téléfilm o walla dirani série ji pour yimɓe paama mais ko foti waɗede ko ha joni waɗaka woni holɗum woni hande troupe ala troupe woni holɗum troupe théâtral mo ganduɗa ko pulaar jaaha ɓe mbima ɗum woni théâtre ko ni haaldirte sa jooɗima e caméra ni waɗirte ɗum woni ko ganduɗa ko réglement ji ɗi ko ni sa joɗɗima e neɗɗo sina haala ko ni keɗortoɗa ɗum ko ni ƴeewirta ɗum règle aji ɗin ɗon foof mbawɗa ɗum janggude tan koye troupe a faami te troupe aji hande ngala woodi tan ko dijudu sohla neɗɗo goto yaha noddamo so ari ñande tournage wonata ko c'est la première fois caméra ne fawa e makko walla dijudu wiyo suka debbo walla suka gorko ni yooli profil makko ne moƴƴi o wiyama ar tournage so ari no o wiyama ni kaldirta ni mbaɗirta affaire o muusa ni naggam e naggam tawa ɓe ndewani hande toɓe poti rewde ɗo ɗum noon mboɗa andi so yeehi ha yeeso ma addo e caɗele par ce que kala no wayi waade tan koɓe mbiyata ko talent ko Allah rokkata tan kono technique kam ko ma jangge tan kono noon so yeehi ha ɓooyi noon joguiɓe technique ɓe mboɗa andi ɓen keddoto kono ɓe ganda talent tan ɓe jogui ɓe nawdani e technique sa renaki ma probléme mawɗo waɗa est ce que ɗum ɗon wona faute Kalidou Ndiaye en yaaɓe ene goni troupe aji ne haadirni hen ha keeɓi hen gandal gandi holko woni faux raccord gandi holko woni suspense gandi tigui rigui ha joni holko woni téléfilm
gandi holko woni théâtre sur scène e nder ɗeɗon gueɗe e nder oɗon tuma ene jogui hen humpito beele ɗum wona faute mon pourquoi pas hande oɗon jooɗo oɗon goya wonde troupe aji godani hande ɓeɗon sukaɓe yiɗɓe ɗum ɓe e nder oɗon tuma beele on mbawa ittude seeɗa e temps uji mon mbaɗa ɗumen formé eyyi mi jaaɓi ko mbiɗa ko j'accepte mais kala ko jiiɗa minen hande komin ardaɓe par ce que minen komin sukaɓe tokosɓe e komin mbaɗata ko min ganda hen kadi hande haydara neɗɗo foof tan mo jiiɗa won mawɗo ardiɗo mawɓe ardiɓe peut être kamɓe ɓe gonno e troupe jolfuɓe ha hande pulaar o noddi ɓe gaari ɓe noti kamɓe ponno wadde créé noɓe mbaɗirta créé sen youtube pour noddude hen fulɓe yo mbaɗ abonné non ponno waɗirde saaluji ɗi ganduɗa ɓe mbiyat kala jiɗɗo wadde théâtre pulaar ya arat toon ɓe jangguinma déjà holko woni théâtre ɓe jangguinma holko woni pensée holko woni parole holko woni plastique holko woni jeu corporel holno waɗirte rectifié sa waɗi erreur e nde ɗum foof ɓe jangguin théâtre from eyyi holko woni foof a faami kono heewɓe jarani toon gol mbaɗono dijjo du kañum yaari ko banggue yiiloyo sen mum daña hen kañum gartama walla yiiloyo sen mum tawa wonto fonno iderede woni holɗum yiɗɓe wadde ɓe yooɓe ñangguine ɗum d'abord taw soɓe gaari hen maɓe gandu ko holɗum mboɗo jogui hen foti kono kadi ngabbu ha dow mawniraɓe amɓe yero ene woɗɓe kamɓe fof ɓe jogui Amadou Diallo en on kam fof ɓe jogui hen foti ne hannirtini en non min kam mi hulani min kam haalano arde fof no kalɗan ni vraiment ɗum ko hunde fonde wattede hakkille ne tawno ko haali ɗo ko c'est quelque chose qui est très important kadi aussi neɗɗo so tawi wonde aɗa wona e hunde waw hunde nde to d'abord sa wawi ko nden mbawata yuɓɓinde ɗum ko nden mbawata aussi weltinde yimɓeɓe e nder oɗon fannu kono noon so tawi a wawa hunde nde a wi aɗa naata e hunde nde sa renaki kala ko boni janggo e jaam ko an bonni ɗum il faut yimɓe mbatten hakkillaji men ne moƴƴi ɗum noon so paari en gartat seeɗa gatotoɗen natude ɗo Kalidou e nder série jeewo holde ɗum arti eyyi Kalidou e nder série jeewo ardi ko komin wannoɓe Korka Yero e Bébé Aïcha min mbaɗani ɗum Pindi TV min Yero en e ceerno Moudi en Korka ka waɗi beusi ɓiɓɓe fulɓe jiiɗi ɗum aɗa andi Korka kam ko lewru tan nde Korka ka gasi noon hewɓe mbaɗi commentaire mbi woto Korka ka darto par ce que ne weeli joni noon eɗen calminamo de passage Daouda Moussa Dia o wi tawde ko noon Korka wawa dogde ñande foof joni tawde Korka ka gasi goppen ha mo wuuri mais mbaɗen essayé continde goɗɗum Yero waɗimo proposé scénario mo ganduɗa wiyete ko jeewo Daouda waɗi ɗum accepté kala ko fonno hen waɗede o waɗi woni guila e galleji guila e autoji guila e kalisaji waɗi hen déjà minen koye équipe he min jeeya mi wima minen mbaɗi Korka Yero e Bébé Aïcha joni noon heddi tan ko wadde complété heddiɓe pour yimɓe mbaɗa jeewo hawre e Yero ni sohli casting am o wi pour mi woni hen ɓi ko Yacine wona nenam mbi noon ala probléme min puɗɗi tournage jeewo ko noon dal natirmi série jeewo beele an e Yero koye Bébé Aïcha puɗɗiɗon liggorade walla gaga ɗum ɗo noon puɗɗinomo liggorade ko ɓooyi eyyi wonmo min puɗɗino no wiye Jarabi mo ganduɗa grand Bouba fonno ɗum wadde min puɗɗi tournage uji yeehi ha nder noon waɗi haalullaji cewɗi tan après projet o ari mais projet kam tengtinɗo ha baɗɗo réussir ha yalti fuɗɗori koye Korka Yero e Bébé Aïcha sumi holko woni caɗele men jo e jo foof so tawi wonde scénario fawama yimɓeɓe jeehi ha puɗɗima tan yahata ha nder hunde nde to welata ɗo e nder oɗon tuma ko ɗon tan yimɓeɓe kewi kuppanede appétit ji men holko tagui ɗum ɗon e nder rendo men nde heewi hen pour jouer hunde tan joofa ko caɗele e saguede eyyi Didio Dou aɗa andi kala ko jiiɗa won goto foof en neɗɗo no ardirte hen hande sa yi projet ji kewɗi jaɓata yaade par ce que souvent koye ardiɓeɓe gonata par ce que hande Didio Dou wiyata ardima Kalidou tan kañum ɓuuri ɗum ƴoƴƴe hande oɗo saaha mo tolniɗen hay goto ɓuurani ƴoƴƴe hay goto te oɗo saaha mo tolniɗen en tolnaki e saaha gratuit par ce que goto foof ne jogui galle mum to nokku ɗo foof fani koye hunuko mum to cukalel ala e ligguey hande aɗa wawi yiide cukalel dañƴo 7 ans liggo liggey mo ganduɗa ne waɗi mérité yoɓede 500 000 yoɓmo ɗum woto wi ko cukalel o bonna ko yoɓmo ɗum woni ko haalde te ñamde hakke moƴƴani a faami joni noon yimɓe puɗɗoto goto projet an pota kam yobde ujunnaji 10 jaaha joɓa kam ujunnaji 3 ko heddi ko ñaama min sumi tinoyude est ce que ma welam welata kam te sumi yalti hen gonga o mi heɓata par ce que ɓe mbiyata ko mawɗo o woni e gonga te souvent communication ne waɗi fayida a yiyat mawɗo waɗa ko waɗata ko ha para yaha idoye ma e communication yaha waɗa communiqué ko ganduɗa waɗa victimise o hoore mum wiya min de komi jam faaɗo o komin formimo komin waɗi muni tawa aɗan formi neɗɗo aɗan ñaama e makko ko woni hakke makko ko a jaɓani mo tottude par ce que en ndendi projet addi 1 million enen ɗiɗo ndendu ɗum woto wi komi cukalel yoɓum hen ko woni hen foddam tan hay somi duppoyat kaali somi duppoya ɗum noon tahata projet ji kewɗi fuɗɗo
ko asa continue souvent tan koye ardiɓe wonata ɗi firti wonde ko gongaji ene natti ɗon wonde jomumen gardoto au lieu ko so tawi keeɓi koppareje ɗe kañumen candide 90% en candide ɗum koye men 10% ɗi mbiya wonde ene pecce woɗɓe heddiɓe ɓe jaada ɓe te ɓe ganda junggo woto foɓɓata te jaw woto singlata kadi ɗum mbeɗa wawi aɗa wawi attande rendo ngo holko haɗi théâtre jeewo 3e saison o wawde yaltude e nder oɗon tuma mbeɗa ɗo arde par ce que hande renno ngo ene ɗomɗa jeewo telle sorte que jamma e ñalawma subaka e kikiɗe hiiri weeti ma woot namdiɗo mi wonde théâtre jeewo beele jokkitta eyyi Didio du aɗa nanno kam ko ganduɗa hay an ɓuuri kam ɗum andude aɗa wawno ɗum ko renno ngo jiɗɗenaa ko ƴettudema seeɗa tan aɗa andi jeewo fotano wonde série continue pour yimɓe paama jeewo ko scénario mo ganduɗa ko dañuno to fuɗɗi dañi to haaɗi sa faami min ne jarmi posonde komi ponnoɗo mayde mi yalta e série he e goɗɗum to ganduɗa ko fonno gaynede mais le premier saison o waɗi ha gasi woni ko demande national yimɓe foof mbi woto haɗɗo a faami joni noon deuxiéme saison yaaha winda continent te goɗɗum ɗum woni yimɓe gañño yaaha ha mbayno wiiri manam jeewo yaaha ha natta safte ko safanno ko manda sa faami ko jinmi haalde ko ɗum tahi ɓe mbi wadde yo hanne ɗo goɗɗo kadi yaltini goɗɗum ɗum kadi leñol ngol fof ni namno 3e saison jeewo 3e saison jeewo an enen gonduno e jeewo waɗi ha gasi presque 200 et quelques épisodes mi anda walla ɓuuri ɗum hay sponsor goto ala hande jeewo no wayi yodde ni galleji ɗi koko luwa an ka seede otoji ɗi wonde ganduɗa koko luwa hay so tawi wonde ganduɗa ko otoji Daouda Dia restauration an aɗa andi ko yimɓe guuri toon e no wayi hewde goto foof kadi jaltuɗa e jeewo ka joɓaɗo kalis te on ɗon revenu YouTube wawamo ɗum yoɓde foof tan koye poste neɗɗo goto yaltanno woni Daouda Moussa Dia joni noon rennogol kadi so yiiɗi 3e saison waɗa kamɓene il faut woda koɓe mbaɗi surtout ko fate banggue sponsor hen sahaji eɗeni gono feñaji koye men enen e nder koye men woni oɗo hen sahaji eɗen gono feñaji e nder koye men a yiyat neɗɗo o waya wonde rokkaka sponsor taw ɗaɓɓitani sponsor no foti ɗaɓɓidirede sponsor ni non ɗon mi wonani d' accord Didio si sport pourtant heewi hande joguiɓe émission ngaji eɗen mbiya wonde keɓani sponsor uji ɗe kono noon kañumen gandiran ko ɗanade ha pina so pari paya tigui rigui ha joni ɗon ɗo liggoroɗo e nder oɗon tuma sans pour autant que yaade ɗe mbaɗa ya déposé dossier ji men toon to ganduɗa hoorema woni to sponsor o ɗaɓɓite ɗum eyyi aɗa andi ko tahi heewɓe jeyata ɗaɓɓoyde par ce que télé fulɓe ala mo ganduɗa ko chaîne national jaltuɗo ɗo e Sénégal walla mi tinani télé fulɓe nan ɗon non télévision fulɓe ala e TNT gonga walla wonani e canal wonani e TNT hande ni TFM yeɓirte walla 2STV a yeɓirta noon télé fulɓe a yeɓirta noon Pinde a yeɓirta noon Tiitoonde gonga walla wona foof ko YouTube joni noon waɗoɓe kadi sponsorisation ji émission ji eko wayi noon kamɓene ɓe jiiɗi ko visibilité so tawi émission ma haadi ko 30 000 walla 40 000 vues ko ɗon haadi ko YouTube te leñol ngol manam wona ko ganduɗa yimɓe foof ni nani ɗum ko banggue goto tan yarata bon kamɓene ɓe jittani wadde produit ji mabɓe wadde noon wona enen ponno yaade ɗaɓɓoyde sponsor mais kamɓe fulɓe ɓe ganda eɓe jeeɓa kamɓe ponno fewjude comme hande jiiya fedde wonde caggal leydi waɗa kolo merci waɗa kolo woni holɗum a yiyat fedde gonɗo caggal leydi hande non si a yiyat hande fedde gonɗo caggal leydi wiya lewru foof mami waɗa naggam mami waɗa naggam aɗa andi ɗum continta mais an hande joguiɗo marque ma jiɗɗa yimɓe ganda ɗum ar tan mbiya min mi waɗi sponsor hay sinno ko lewru walla mi waɗi sponsorisé 10 épisode walla 4 épisode gadda ballal ma goɗɗo Allah ballal mum jewte kam ko million ngaji pera hen so tawi ko Allah an aɗa andi ɗum kam wona maham nele mamoudou jeewo des millions et des millions et des millions mbaɗa hen frais te jeewo silkiti wajiɓe hande mi haalanma hunde jeewo damal ngal merci an kadi seeɗa jeewo hande tahi kala ummiɗo yiiɗi wadde série woni boyuji Fouta Vision ɗi jiyata ɗi fof non mi haala kamɓe fof jeewo silkitiɓe non boy danan noon ɗon dawa walla heddara aɗan ɗo kam minen goni meilleur site ɗum ko Allah waɗi après Fouta Vision en gaari ɓen site uji ko noon hunde fof mawɗo hoore Tiitoonde fof nana gara inchallah Tiitoonde kam ala buse ɗon kam yeeɓa kono fewi attention de Tiitoonde hande direct uji mum waɗata won site uji hande mawɗi biyeteɗe hande kañum woni top jeera keɓata ɗi direct uji mais aɗa andi hande série jeewo billahi wallahi wonko heewi ko joué e leñol ngol a faami wadde ko wiide alhamdoulillahi rabbil alamin hande won site uji ganduɗa nanɗo walla won mawɓe wonɓe ɗo joguinoɓe site mumen ko wolof mbaɗanno hen walla langue goɗɗo ko grâce à jeewo tahi ɓe changé ɗum ɓe gaddi ɗum ɓe mbatti ɗum pular manda sa nani ko mbiyatma jiɗɗa yiɗɗo eyyi manam kamɓe nden ɓe gumano leñol ngol
parce que sa aɗa andi an ko gonɗa ka pulla mais a yaran banggue pulaar ko jarɗa banggue jolfuɓe joni a yi noon pulaar ngu waɗi intérêt seeɗa seeɗa udduɗa jolfuɓe gartuɗa e pulaar he mi anda sanene ko jiɗmi wiide ko wadde on firti ko so pulaar o kadi fuɗɗima waɗa caɗele mi uddat pulaar o mi rutto e jolfuɓe jiiɗani noon ɓe eɓe ganduɗa kamɓe ɓe jooɗi tan koye pulaar ngu ɗum ɓe jiiɗi wurde ɗum ɓe jiiɗi wurnaɓe anani wadde dal ko mbawma hen wiide se jeewo kam wattata e aduna ɗum kam mbaɗa wawi mon ɗum wadde confirmé ɗum cikkuɗa e non jeewo kam wattata e aduna ɗum kam si confirmé hay seydi goɗɗo sina watta ene wawi wiyede jeewo walla jeewo numéro 6 walla jeewo numéro 7 kono jeewo mo jiyanoɗo no les mêmes têtes on kam wattata. Je ne suis pas d'accord avec toi parce que par rapport aussi leñol sene liggo toujours a waɗa ɗumen encouragé kono wiidade waɗa ɗumen découragé yimɓe ne mbaɗa série ɓen mo eɓɓa série ɗumen mbiya wonde hono jeewo exactement wawa wattude won min mboɗo ɗami ni won série ji garewo ɗi ganduɗa hoorema ene poti wadde 1 million de vie. Non pas côté vie Mbaye Gueye Faye wima il y a jamais 203 hande série ne wawi arde ɓuura kalis jeewo pourtant a faami waɗa sesa rek ɓuura kalis jeewo ɓuura ɗum acteur aji mawɗi waɗa hélicoptère uji waɗa avion ji waɗa ha yaade Amérique no tournoya toon foof pulago ne wawi ɗum ne wawi ko ɓuuri ɗum mais chaque fois tan manam iɗiɗo o hande sa ɗomdi a yiiɗi yarde a yari ndiyam ha ɗumditi a fawi kaso a siiwi kadi aɗa yarta kas mo iɗunɗa yarde e deuxiéme kas o jiɗata jiɗɗa wiide wonde ko ceerno janguinma fof on wawi heddude ko firma cekkinoma wadde gese ko noon tigui rigui ko Kalidou Ndiath taw noon ko on mo ganduɗa hoorema woni acteur e nder série jeew Kalidou holto kalista woni eyyi kalista omon Nouakchott oto salmina oɗo passage série boy mon cœur omon Nouakchott jooɗi omone jaam aussi d'accord Kalidou est ce que c'est facile wadde incarné rôle mo mbaɗɗa incarné o par ce que aɗa jeeya e yimɓe ɓe ganduɗa ɓurɓe hewde yaltude jeew nde tawno aussi ko onon goni acteur eɓe principal e nder oɗon série holno ɗum wano eyyi bon no musno musani par ce que eɗen gonduno mo ganduɗa kadi ko bawɗo ko waɗata ko woni frère Yero Sow kanko wallatno men eko heewi par ce que neɗɗo ko janggui e neɗɗo ko janggani kadi wona gotum te kadi omo laaɓani ɗum reedu waɗa saaha cikka ko ni o wima ala haaldir ni waɗir ni ha affaire o feewi hayso tawi woni komin gandi hen seeɗa kono kanko ko ɓuuri hewde à 60% kanko waɗatno amen complété ɗum tahi rôle o après wattidi webde te komin mbaɗatno ko komin jiiɗi min gonno e wadde eyyi te neɗɗo kadi saɗa waɗa ko jiɗɗa souvent Allah waɗat hen barke tan bijo ɗum ko noon tigui rigui on nani so tawi a yiiɗi hunde Allah waɗat hen barke ko noon en calmini bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe wonɓe toon to laylay rendo ngo woni semboji men Facebook enen jeeɓa en calmini toon mo ganduɗa kañum woni Mouhamadou Pafdam sikki de ko ɗum woni inde nde on mo ganduɗa kañum woni Bocar Sy o salminama o juurama o weltanama kono noon en calmini Mamadou Sow en calmini aussi Yago Diakité kamɓe kala e kuuɓal ɓenen jeeɓa en kono noon alay saago en calmintu Amadou Ly Fama Gako kamɓe kala nde tawnomo limti yiɗɓe feññina añɓe tew toon ko yiɓɓe men omoni ɗon kono alay saago joyo jo foof ndewen e inɗe mabɓe ne haadirta ni henna kono noon kala hen mo en kalani inde mum gande wonde ko kañum gaddiɗen limde ne haadirta ni henna Kalidou hande caggal jeewo aɗene e nder série ji goɗɗi won série goto mo jaltinɗon e nder oɗo saaha elle ko kañum woni e dogde ne haadirta ni henna on série mbeɗa aɗa wawi artande min hen seeɗa mi anda ko waylo jamanu ɗum jamanu waylo jamanu eyyi on série kadi ko Pindi TV jeeyi ɗum caggal nde jeewo gasi min mbaɗi kadi galle Amadou aɗani galle Amadou kadi deuxiéme saison o mi noddanoma hen kadi tawtorami nde galle Amadou gasi kadi aɗa andi minen kam koye série ji tan min guuri min mbaɗi kadi série goɗɗo biyeteɗo waylo jamanu actuellement ko on ɗon woni dogde Pindi en tant que série wondude Zeydou le fils de Khalifa mais ko kalɗa nane ko alay saago garten hen en jii vie uji ɗi jeewo heɓannoɗi plus de mawon 600 000 vies 500 000 vies elle joni série ji garɗi joni e nder on tuma pour jiya série joguiɓe hen nombre ɗiɗon vie uji ko caɗele gonata elle mato série ji garɗi goɗɗi kesi ɗi vie uji ɗi na ɓeɗo usade par ce que aɗa yiya série doga pendant plus de une semaine pour wawa dañde 100 000 vies ko caɗele saguede ɗum kadi aussi holno mbawɗa artirde ni ɓe eyyi diƴo ɗo woni ko mbimami nane ko tan aɗan arta hen par ce que mi winomo ko wayno jakimi de trop même aɗani ko wayno jeewo kam artata ko ɗum tahi mbimami noon par ce que nden ko jeewo tan wonnoɗo comme si que RTS no wonirno ɗo chaque mardi eɗen jeeɓoya télé théâtre
sada kan ara jodda ada yebo météo jodda ada yebo fof tan pour fadde théâtre est ce que ɗum gomɗinta konngol tan ngol mbiyata wonde leñol ngol heewi ko ƴettude cas joƴƴi non wona on banggue sa yi hande oɗo série film darɗodiri ko heewi aɗan ko tahi par ce que joni site uji ɗi koko keewi série ji koko pecci nden dijo du wonno koye série jeewo yaltata tan ko Pindi TV goɗɗo kadi wonno koye série jeewo yaltata tan koye Pindi TV kono joni imagine toi Tiitoonde TV nan ɗon Full TV nan ɗon goto fof nani waɗa série nan ɗon et ainsi de suite merci goto fof nani waɗa série mum a faami e boy ono mo ganduɗa nani rewi caggal amen tan Fouta Vision kala komin mbaɗa wiyomo waɗa ko wayi noon te o wawa accuɗa haaba yeeɗa hay so wawa mon ero série goto fof nani waɗa série joni noon ɗum woni télé manam comme no élection locale ɗi tan a yiyat hande oɗo commune mbaɗa élire o pour affaire aji ɗi pecco joni noon so feccima nattat hewde ko ɗum tan mais goɗɗum ala wadde yo bandiraɓe jaa ɓe ganda wonde série ji ɗi ene jokki te won série ji goɗɗi e waɗede préparé ene mbawi ni ɓuura série jeewo kono no wiiri ni série ne wawi ɓurde série jeewo welde kono ɓurde ɗum ampleur ko caɗele sakkede wonata général Pakou leñol mona yeɓen ɗo ene joni e Facebook en beltanimomo no fewi kankone aussi mo jooɗo ɗo ma wonko namdiɗen mo e projet ji makko gonaɗi e dow majjum ma o ara so Allah holaɓaji tan marka invité mo ara Pakou leñol kala invité ɗo mo o waɗat fausse rendez-vous min wi noon Pakou leñol moom Pakou waɗanani warata Kalidou waɗimo défié de oui ɗum noon wat feere pennamo no wawi wiyerde fendu Kalidou so tawi aɗa wawi bon Kalidou en gartat ha joni koɗo banggue mogo jiɗmi nayora ɗen Kalidou est ce que yaata ha nder Kalidou wiyene ɗacca gam hirguiji tuuma ɗi gandanɗa hoorema enen mogiyankoɓe ene fawe e dow men hande so wiyama mogiyanke tan yimɓe ene mbawi wondemo classé e nder fannuji goɗɗi taw kanko ala ko woni fandare makko ala ko woni tuuye makko e muuye makko so wona leñol ngol hen sahaji ni ga omo haɗa hoore makko uniquement o waɗane leñol ngol e nder on tuma sen jii hande ka Amadou Diallo ɗum ɗon ni ma tagge ni yaade ha ɗo gandanɗa hoorema wiya ɗacci ɗum ɗon aussi ne ɗum kewi nde walla ne nanɗa ɗum nde holno ɗum wayama eyyi dijo ɗum aɗa andi enen fof jiidi métier ngal mboɗo wawi wiide noon par ce que an ala ko ɓuurmami andude e théâtre pular hande min somi yeehi ha mboɗo wiye mboɗo waɗa découragé mboɗo acca wona ɓiɓɓe fulɓe téléspectateur yeeɓoɓe walla yiɗɓe ma ɓen tahatami accude non mais koɓe jiidumi eko mbaɗanmi ko ɓen tahatami yiiɗa woppude par ce que waɗa saaha important waɗa saaha neɗɗo wuurma ko ganduɗa a sikkanno neɗɗo wawama wadde ni te onon ndenni même meccal ko mbatton ko tawa ko mogiyanke hono mani a faami somi yeehi ha mboɗo wiya mboɗo waɗa découragé tan ko baɗe noon takata quoi mais wona yeeɓoɓe wona koɓe mbiyata fulɓe ballani par ce que neɗɗo jawdi mum a forçata yo walle merci a forçata yo rokke par ce que wona farata wona sunna ay lootade e rokkirde e haare wona force welete tan mbaɗa ɗum par ce que an waɗi concert waɗa mi wiyata ɓiɓɓe fulɓe ballani yoɓe mballunno kamɓe jeeyi jawdi mumen foti wallude mais foti walludirde ko minen ɓe ganduɗa minen mogiyankoɓe ɓe ganduɗa hande goto foof nani ƴetti lappol mum walla goto foof nani ƴetti lawol mum walla kala mo jiiɗa ne yaade goɗɗo o mbiya wadde oɗo hante min natti wawde yaadude ko ennemi o ande manam ɗin ɗon affaire cewɗi te enen en kewani mogiyankoɓe kewani min waɗa saaha ko ɗum tahata kam yidde wadde découragé dijo ɗum firti wonde ko enen mogiyankoɓe ole jaggodiren ole jokkodiren ole guittodiren kumpa ole ko goto foof jaggana goɗɗo ene nelda lien ji mum ene paasa kono ille hankkadi yimɓe jaa ha hankkadi ƴetti haasidagal ngal pawi ɗum tiguirigui e dow jeese men te alors ko tawnano so yimɓe ndendi meccal ko fasiraɓe ene poti wawde jaggodirde e wallodirde e ittodirde kumpa saabu ɗum so tawi oɗo yeehi tan ene wayno ko an yeehi ni saabu ɗum kala jaaɗo yahanto ko leñol ngol wadde noon so tawi yimɓe ndendi fandare ɓe donki famodirde tan wonen paadisiɗo fandare wonde ne jiiɗa e ɓamtude leñol haasidagal kam mboɗo wawi wiide ala e yeeɓoɓe walla yiɗɓe par ce que sa ari Fouta ɓe teddinate ay oto saha joɗɗa gonɗo caggal leydi itta jawdi mum nelduma wima tinnoɗe wona gonga sa yaltini mbaɗi partage ɓiɓɓe fulɓe nana jeeɓa nani mbaɗa commandé par ce que wadde ɓen mbaɗi fodde mumen ko heddi ko woni ko minen mogiyankoɓe nder koye amen probléme o ko toon woni par ce que goto foof yiiɗi ko ardade a faami goto foof yiiɗi ko dañde te jiiɗa dañde temedere mo gonduɗa o daña bus sappo ɗum wawa wonde hande gonga Allah fondani kono hande kala to dañɗa temedere neɗɗo balluɗoma ha dañɗa temedere o ittu kam hay sino ko capantati walla capannayyi totta ɗum mbasama nanguidde cukalel walla mbasa wiide ko an tan jaadanmi hande sen jaadani a yaade kaari tan minama hante natti welde par ce que ko kaari jaaduɗa elle so tawi mi ƴeewi wujjude seeɗa e hakkille ma jiɗɗa wiide ko woni hirgueji tuuma mogiyankoɓe nana fawi ɗum ala ko fawiɓe ɗum so wona mogiyankoɓe hono mabɓe gasi
ko tigi kalda Kalidou en exclusivité on nani ko Kalidou haali ko te kadi exactement ko woni ko wodi Kalidou hande yimɓe heewɓe ene keɓa fartaŋe e mago kono ganda meccal fof ko moko ɓuuri hewde caɗele est ce que aɗa wawi artande yimɓe gila tan ɗo banggue finde subaka law tournage mbaɗa fewani wiye wonno ya fewani alay sago mbatta e nder on tuma guiray pourali ɗi gila tigui ha joni e jennoje ɗe gila malli ɗi hay ko nandi hen ko yimɓeɓe mbaɗata consommé ko yoɓe gandu wonde ko ƴiƴam mogui hen koɓe est ce que aɗa wawi artande hen yimɓe seeɗa eyyi an kam a wuuri ɗum par ce que en gondi somon enen mbalɗon no jammo leeso woto enen kewno wondude suudu minen gonnono suudu woturu noon non ɗon aɗa andi série walla théâtre ko ɓuuri hen welde won jooɗade yeɓde yalta tan jooɗɗa jeeɓa ɗum ɓuuri hen welde par ce que guila e binduɗo scénario mum ni jooɗo nder jamma ni winda ni wiye séquence 1 séquence 2 yo dijo du haalde ɗum kaaliɗo après o haalday ɗum e kalissa après o jaabomo ɗum so ɗon yawtimi guila e binduɗo on ɗon guila e jaltinɗo jawɗi mum ha waɗi guila yaade noon ñande tournage mbiyeɗa ɓorno wutte comci ɗi eyyi mbiyeɗa aɗa jogui 33 séquence e saison he waɗa aɗa foti addude 33 wutte imagine toi 33 comci holɗo ittata ɗum te kadi jiɗata ɓornade ko kiste wala ɓorniɗa ɗi yaay si te kala wutte mo ɓorniɗa sa ɓornitima ɗum neɗɗo waɗa commentaire wiye dijo du épisode 6 jawtuɗo wutte oɗo ɓorninoɗa a faami ɗum tagi toujours jiɗɗa te kadi jitta wadde ko image ma yoyot pour hande koreji men wonɓe caggal leydi ɓe sina jeeɓa kamɓe ɓe mbawa farnorade hollirde kamɓe ɓe mbiya minen leñol amen ayi série qualité ɓe mbaɗata wonɓe hen ɓe ko yontaɓe a faami sa yewti e comci ɗi gara e finde law 7 heures pinata presque aɗa jogo séquence uji ɗi ganduɗa kadi ko jamma ma yaa presque à 22 heures walla 23 heures taw aɗa tourna yahat ha an hoorema nde wattan musde on tikkodirat e nder koye mon on coowat e nder koye goto fof haɓantu goɗɗo merci jodɗa mbaɗa séquence goto ha para ɓe mbima ko mbaɗɗa ko moƴƴani a wawa haydara imagine toi taw yimɓe foof no jooɗi itte kadi mbiyeɗa ya wattu ɗum puddorinoɗa ha to haali kadi gara aussi mbiyeɗa ya kaptu dialogue merci gara joni joni ɓe mbima ko ɗum poɗɗa haalde a fotanen ɓeydude a fotanen ustude pota ɗum nangude e hoore ma ɗum so gasi ƴette kadi wiye yo nawe montage yahay montage ha para wiye wonko majji hen kadi garte mbatte wadde haydara ko weeɓi hen ko pour wiide yimɓe ɓeeɗa jooɗade yebde kam ɓuuri hen webde quoi mais to rewata ɗo ha comme way kono mburu tan to rewata ɗo ha wono mburu kam ɗon ko maara de to ala dijo du machallah cehilagal hakkude Kalidou e dijo du koye nder jeewo he tan wonno walla eyyi ko hunde wuurande quoi eyyi tawi ko haalde gonga kam ko hunde wuurande par ce que ayi neɗɗo wonɓe ganduɗa hande enen gonduno tournage hande hewɓe en natti jogdade e mabɓe contact en natti jogdade e mabɓe numéro aji wadde ɓen ko tournage tan wadduno men mais hakkude men dijo du kam mboɗo wawi wiide wona tournage gaga tournage o gueɗe kewɗe mbaddama hen merci mboɗo wawi wiide ko hakkude tan mawniraɗo e miñiraɗo walla hakkude guiƴiraɓe ɗiɗo yaadoɓe par ce que ala komin cuuɗodirta hunde fof mboɗo suusimo haalde hunde fof mboɗo suusimo ñagade kanko kadi pareil te kala ko mbaɗanmi so tawi no tiide e yam il faut mi noddamo mi tintinamo o haalnami hen ko andi kanko ne o suudata kam haydara te ɗum woni jaarigal mbason suuɗodirde emin mbawi jooɗade noon lewru taw min jiidirani kono ɓerɗe ɗe hakkillaji ɗi fof yaade kono noon eɗen gandodirno ko ɓooyi kono ko série jeewo tagui en suusodirde ha cehilagal ngal jibina ɗon kono hewɓe so tawi jiine mbaddaten ni e kadi aussi telle sorte que yero aussi en belta ɗum no fewi ne tawno ko kanko waɗe men ɗum ha telle sorte que so tawi yimɓeɓe jiidi en tan cikkata wonde ɓeɗo ko kamɓe mawnidi walla ko kamɓe jiddina walla kamɓe ni gondita goto walla kamɓe mbaldata gotel ɗum ne kadi aussi e nder tournage he o joui ɗum e men kono caggal tournage o kasi elli aussi o juuɗe men ne tawno mo wawno werlanima e suudu wondu o werlama e suudu wondu dans ce cas kono kala ne jaaɗen ko enen gondata eɗen jewta eɗen kaltida ha goto men fof wawi suuse goɗɗo o mboɗo yiɗi garten seeɗa eko fewte série jeewo hol épisode ɓurɗomo wadde hen marqué de série jeewo série jeewo épisode ɓurɗomo wadde marqué walla séquence ɓurɗomo wadde marqué de série jeewo eyyi woni to lelnama e hôpital mbaɗnami ɗum ɗo mbaymi comme jaltuɗo salle d' opération eyyi on ɗo séquence kam to lelimi e dow leeso ɗo ha yero ari babam ari kay kanko yero aɗan ɗo kanko woni babam o ari te aɗan ɗomo wadduno en henan o wi kam mbaɗa aɗa semore mbimo e mboɗom semore et tout o wi kam mami artu ɗo nde o yaltata nde ha mbimo baba a yahat ɗon comme sika rek ko gonga e gonga dal woni ɗon
on séquence kam ni waɗi kam marqué. Est ce que so tawi a jooɗima a yebti épisode aji ɗi hen sahaji guitema ngal tan goni? Non, bien sûr ko tawi kadi ni ngal to gomɗi wona bom jeewowo mais miijoto affaire o no yaaruno ni guila e tournage uji e no yimɓe mbano nden affaire o no wayno welde e joni no yimɓe ɓe artiste ɓe no ɓe mbayi goto fof rewini o haaldata o haaldata e goɗɗo après ni hersinoyam kadi no muusam par ce que sino ko sagam ambiance on ɗon tan yimɓe joguino noon continta kala artiste ko ƴetti artiste hono mum ara walla ɗum kanko ne so ƴetti oya kadi ara walla ɗum fof dal wona ɓingue yumma e ɓingue ba so tawi noon wiyete gonen ɓiɓɓe yumma saabu ɗum enen fulɓe eɗen kewi haalde konngol kono ngol konngol kam vraiment eɗen poti itti ɗum e nder men eɗen mbiya wonde ɓingu yumma mettugu ɓuuri ɓingu baaba welngu eyyi kono noon ɓingu baaba ene weela ha ɓuura ɓingu yumma welngu ni o hoore mum ɗum noon so tawi wonde en ndendi meccal eɗen gandi Kalidou jibinama ha mawni fotide foti ni en ganda holno wurti en ganda aussi holɗo wonno en ganda jinnaɓe en ganda holngol mboto par exemple o ƴetti haaju no wombira dans ce cas no sa hawre makko e nder oɗon tuma poɗɗa tan ko jaggudemo ganda aussi ɗo kawruɗo ɗo 1 jour wiyandra concert o wallahi ndeysan wadde noon ɗo aduna mo jikki ɓafti mefti foof koko gasata ala ko gasata so wona laamu keno kono alay saago beltonoɗen holmo ganduɗa hoorema hannde ko stagiaire e nder Tiitoonde TV mo ganduɗa hoorema ko Bella Sy taw noon ko misma tam tabarakallah waɓe noon hannde en cohli ɗo banggue mogo eɗo banggue wadde théâtre ɓe potte kadi ɓe gartiri hen haalirde hen so wona ɗum noon ko jolfuɓe kutortoɓe c'est ça ɗum l' essentiel o par ce que ɗo joni kala mbaɗɗo événement ɗo banggue jolfuɓe alay saago weeɗamo jungo tawno mo jogui oɗon connaissance ɗum tagui noon minen min jiyata waɓe noon emin gacci ɗumen tawno mo fitti ko wurdanno ma fotte ene yiile o noon fulɓe kewi wiide mboɗen andi Kalidou ko keddirɗen waktuji men natti hewde ne haadirde hen kono sonno ko sago mabɓe kamɓe kala ɓe nodda ɓe mbawa haaldema en direct kono noon inchallah on va essayer de programmer ça dans ce cas so tawi plateau ji men ɗi mbaɗama pewnama ha peewi e nder o tuma ma o artoy ɗo taw noon somo arta ɗo artirɗo koye ceerno Mody inchallah dans ce cas aussi ɓe gara e fulfulde de ɓe gara aussi e gandal ceerno Mody et ainsi de suite hakkude ma e Pindi TV ille ko contrat musu woni ɗon Kalidou eyyi Pindi TV kam ma hawtomiri an aɗa andi hewɓe oɗa saaha nodduma mbima mboɗo jogui tournage walla mboɗo jogui émission mbiya mi wawa arde koye contrat gonni ɓe mbima bon koɓe yiiɓe koye mabɓe joni koɓe suutuɓe balla ɓe mais an aɗa andi ko woni contrat hande min e ceerno Mody min mbaɗi signé Pindi TV ko contrat de fidélisation image woni image ma ala droit yaltude banggue goɗɗo so wona Pindi TV eyyi walla émission mo ganduɗa hande dijo ɗum kam hay somi waɗat émission mi yaaha mi soke mbaɗa wawi ɗum wadde par ce que sa noddi kam tan mi arat hakkude Pindi TV noon ko yettude Daouda Moussa Dia PDG Pindi TV kanko mo ganduɗa fof ko kanko waɗi fof ko kanko yoɓata te wonko ganduɗa neɗɗo wawa ɗum haalde dal mais yo Allah yoɓmo dal moƴƴere kanko wanni amen contrat mine ceerno Mody kanko yoɓata amen lewru fof te kadi alhamdoulillahi rabbil alamin dal fof feewi dal fof feewi alhamdoulillahi rabbil alamin kadi aussi ala ko on kandani so tawi ko Allah onon noon mogiyankoɓe fof sonno ko sago yitere wayata saabu ɗum sa yi tan yimɓe ne jofodira sa yi tan moni kala ne daara goɗɗo andu wonde wonko jomum heɓani nde tawno so tawi neɗɗo dañi ko jaggi tan waɗi concentré tigi rigi golle mum a wondata ko goɗɗo jaggi ko nde tawno an aɗa andi ɗo gonɗa ɗo wonɗo jimɗa kono so tawi ala ko jimɗa aɗa wajjikini tan hakkille ma wonat banggue goɗɗo te so hakkille ma woni banggue goɗɗo ene wawi ƴogde hasidagal ɗum tagui hasidagal kewgal addata ɗum ɗon ko gueɗe ɗiɗi basale kata ɗon hasidagal heewi jibinede ɗum noon yo Allah riwtan en hasidagal ha mbawen dañde ɗe jagguɗen basen ni jogade temps ƴewde ko hoɗɗe jogui ko ƴeewen ko joguiɗen ko ƴeewen kadi nafde hen naftude hen leñol ngol c'est quelque chose qui est très important hande normalement Kalidou en ponno jogade ko 4 kotuji mumen ene jaaha tigui rigui so tawi neɗɗo yii ɗumen e nder oɗon tuma eywa kono noon nanɗon tan e tawno so tawi fonnoɓe safrude so ɗeɗɗi mboɗo sikki on cafretenoɗo sellata ɗum noon Kalidou hande holno jiiruɗa en tant que tel sehil ma guiƴƴe mo battorɗomo wadde créé structure te kadi wonde jeune yidde wonde entrepreneur telle sorte que aussi ene liggotono ene nokkuji goɗɗi ha hande joguima hakkille wiide wonde yomi créé ɗum ɗo woɗɓe mi wawa fottude ɗumen pour mbawa liggade hen ɗum kadi aussi hol message mo mbawata lancude hen e kadi hol ko mbawata rokkudemi e min e waɓene am pour min mbawa hutorade oɗon wasila
eyi dijodu ɗum kam mbiyatnomi hade mi gaynude il faut mi haala hen par ce que hande ko dijodu waɗi ko heewɓe no ponno ɗum wadde te mbaɗani te machallah ko mbaɗata ko aɗa wawi ɗum en meeɗi ɗum haaldude musée nde kawruɗon toon e cérémonie goto mbimami hande no mbaɗa ni e ko mbatta ko no Allah rokkirma hen don e ko kalta ko no wayi labde e dande nde no wayi sellude machallah hande sinno ko ka jolfo gonnoɗa hande kala mbaɗowo publicité ko an noddata hande kala mbaɗowo cérémonie ko an wonata maître de cérémonie so tawi ko noon wiyete to ma yoɓe kalis kewɗo mais malheureusement koto gonɗa ɗo woni leñol fulɓe ɓe ganda talent ɓe gandi ko cehilagal malheureusement kala ɗo ari moƴƴani de eyi moƴƴani par ce que hande ɓe gandi ko cehilagal ɓe mbiyat tan nodde kaari ɓi kaari walla en noon mboɗo jogui copain on goto ma waɗ ɗum gratuit alors que affaire o fotano yaarude noon hande sinno ɓe jagguino hen tigui rigui hande a fotino uddidde hande studio ji kewɗi te hande c'est rare keɗoɗa publicité soirée taw ko fulɓe walla publicité mbawɗo wonde foof nana hen dande Dj Dou ko goɗɗo tan mbaɗon ceerno Mody noddete wiye yo wat te sa nani bo ma wi a oɗe Dj Dou ɓurnomo ɗum waawde pourtant eɓe mbawno tan arde gona hande Dj Boubs amen kala tan publicité mo nanɗa e Pulaar wiye ko Dj Dou waɗi ɗum par ce que Allah rokkuma ɗum goɗɗo wonko wawi ana wawa ɗum mais eɓe gara pourtant mais so tawi jomum ari no yiɗata ardude ni kono mbiɗa ni kala garɗo wima wonde koye leñol he jeeɗa ɗum tawi mbima voilà ɗum tagi noon an on ko jangguiɗa kam ha heewi par ce que aɗa jangguinimi ko gandanɗa hoore ma e nder liggey ma ko hen mbawɗa par ce que en ɓooyi haalde ɗum e nder tournage e nder liggey ma ko hen mbawata hebde hunde e nder liggey ma ko hen yimɓeɓe mbawata hokkudema gueɗal e nder liggey ma ko hen mbawata wadde professionnalisme telle sorte que mbawa hebde hen hunde ɗum tagi noon so tawi a ƴeewi tan a wiya ɗo yurmo walla a ƴeewi cehilagal a ƴeewi bandiragal tan a wawa hebde e hunde peut être ne wawi wonɓe gandanɗa hoore ma jiɗata men publicité ji gara mbiyen ɗumen prix kaldede mumen e nder oɗon tuma jaaha mbasa artude voilà malla won hen jooɓa ko gandanɗa hoore ma ɗum ɗo aɗa andi waɗanima arrangé won hen noon mo peut être ene jiiɗi nanede ene jiiɗi andede ene jiiɗi aussi daade mumen mbiya wonde ko kañumen mbaɗi oɗo publicité dans ce cas kañumen ƴetta volontaire wadde kono noon hande sa yi Dj Boubs heeɓi ko walla yettimoɗo e nder on tuma walla yimɓeɓe mbatti accude worɓe ene jaaha mum publicité hay sono ko tawi ko 250 000 joomum arata ene yoɓa ça veut dire que Dj Boubs hande wonko liggi e nder Sénégal ha telle sorte que moni kala so nani daade makko ene wawi accude kala ko jagguno hetto ɗum intéressé ɗum wawa arde ɗum woni wonde influenceur ɗum noon eɗen jogui ɗum mais il faut que ma rendo ngo faama ɗum exactement faama wonde ko jahata tottiya Kalidou Ndiath ko sa totti ɗum Dj Dou ɗo dande makko wawi yettere ɗo peut être dande Kalidou wawa yettade tigui wallahi visibilité mo jogui o so waɗinima peut être aussi Kalidou ala oɗon visibilité e nder oɗon fannu so tawi koɗo banggue makko ko Kalidou ha joni wawi waɗandema hen ko peut être sa tottima Dj Dou oɗon visibilité a wawa ɗum hebde donc nak c'est comme ça que ça fonctionne ɗum tagui noon bon sa wi aɗa ara e nder leñol aɗa adda en professionnalisme telle sorte que jomum aussi gandira ɗum hande oɗon gandi hunde musat kono en tampat kono inchallah un jour viendra ma en mbaɗ atteindre objectif uji men nde potiri ɗum wawde wadde atteindre so Allah lamɗo jaaɓi nde taw noon nana yimɓe nana puɗɗo famde seeɗa petit à petit l'oiseau fait son nid noon français wi ɗum noon Kalidou te no mbaɗɗani ko noon a wadde créé label ma mbaɗa professionnalise hoore ma mbasa fadde leñol mbasa fadde Ibrahima walla Kalidou ko woni yeeso ko ɓuuri heewde wat créé gona e lawol ngol garɗo tawma hen jaaɗo wuppuma hen c'est ça l' essentiel so Samba arani tan ma Demba ara inchallah oui Allah uddata galle udda damal artire falantere mo ɗaccutoɗo hendu natir ɗum noon ko noon tigui rigui en calmini Demba Gaye Molo sehilma machallah Seydi Gaye Demba Gaye Molo sehilma ñalawmaji men e Mbour wonno ñalawmaji men e Mbour hay goto fayta ɗum o mono yeɓen en direct Demba Gaye hande ko guiɗo ma sehilma Kalidou Ndiath mo gandanɗa hoore ma vraiment je suis fier e wiide wonde komi waɗi présentation ma hakkude ma e Demba Gaye Molo ha hande jokkodiral ngal wawi jalɗude telle sorte que kalno haaldema o wiyata wonde to sehilma woni ande noon aussi la même chose ɗum noon yo jokkodiral ngal juut neɗɗo moƴƴo saabu ɗum kala ne neɗɗo dañi neɗɗo yo jaggu e junngo neɗɗo mum holla ɗum oɗon neɗɗo arjigui ma ɓeydoto kono usata wallahi kadi aussi oɗon neɗɗo so tawi wonde o andi kolluɗama ko neɗɗo tan maw ɓeydo gonɗinde neɗɗagal ma ɗum ko gueɗal ɗum noon Kalidou mboɗo andi en gaari ha ɗo nagge wayde ladde albarka so tawi won ko jinnoɗa mi namdoma mi namdakima bisimilla ma kono noon kadi
machallah madame en mbiyatmo tan yo ɓeydu volume gowaji ɓe mbiyata ko yo ɓeydu volume bébé o noon vraiment mi foti arde yiidemo mi yiyanimo ha joni kono noon nomi ara yiidemo no haadirni hen ɗum noon en mbiyat tan yo Allah wuurtu batte ɗum woni ko ñagorɗen vraiment ko weltanademo no fewi nde tawno an foof e wonde suka an fof aussi tigui rigui ha joni e darade e saaha ma aɗa andi ko pohra koyngal ma ɗum kadi aussi c'est pas donné à tout le monde nde tawno hande won hen cikara wonde so tawi asamane one tello so dubbi en piɗe ɗum noon koko ruttoto ɗum noon ko ɗum woni cukagu sa darima e jallugol cagaragal cikara wonde ko kala ko woni yeeso maɗo e ferade ɓenda ɗum noon anden aussi ka neɗɗo jankiniɗo kadi aussi ka neɗɗo bawɗo jaggude neɗɗo guila e sehilaɓe ma wonɓe ɗo hen en mbawa wadde émission ha par ton kalani bébé Aïcha sehilma ko guiɗo ma no fewi joom iPhone 13 yam joom iPhone 13 ɓurma serde téléphone joom iPhone non reno de ren 13 ok c'est bien ɗum noon en beltanimomo no fewi ko waɗi ko waɗe place saabu noon so tawi neɗɗo walli sehil ma walla so tawi neɗɗo waɗini sehil ma ko an waɗani te kadi hay min hoore makko min mbaddi ñam golluji ɗum noon ko neɗɗo baɗɗo fayida no haadirni hen dans ce cas joni bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe en jii ko Kalidou Ndiath wonno ɗum noon Kalidou konngol ma cakkiringol e nder émission men Koddo Tiitoonde eyyi Koddo Tiitoonde émission o baɗɗo fayida question uji pertinent kadi ɗi ganduɗa dillini ɓandam ndu seeɗa salmina kadi laawol gongol Demba Gaye Molo gorko mo siwre camɓe ko dendam noon kono omo jogui nafoore kam tawi ko Allah eyyi veruji am ni noon ɗi keeli veruji ɗi dokkunoɗa ɗin veruji an veruji fof ponno helde haydo wallahi ko bébé o heeli ɗum anan Demba Gaye walla mi goɗɗi ñaago an direct kam joni goɗɗi gara paquet o neldar ɗo nanɗon ko yettudemo no fewi de joddu e ñaganademo Allah oɗo label yo yaaru yeeso so mboɗo jogui hen yakkin ma yaaru yeeso par ce que ko weeli kam e ma aɗa waɗi osé aɗa suusi ko mbatta ko waɗa saaha donnoɗa ko ganduɗa mi wiyat o noon anda hoore mum mais sa yi ha ɓooyi tan noon yero yerami eyyi Allah fawde hen junggo mum wadde décourage tan mbasa wadde décourage ko kalmiɗo ko ganduɗa mi juumi mboɗo yarlo mboɗo yaafo waɗoɓe commentaire ɓe foof min jii oɗon jaafo mi salmini waɗoɓe commentaire ɓe kamɓe foof mboɗo yarlo kane mboɗo yaafo so tawi wonko kalmiɗo ko ganduɗa fewani ñang Alassane wi kam Kalidou ko neɗɗo moƴƴo hanani eyyi noon ɗon kankone mi salminimo no fewi ko heddi ko fewi koye Allah ko fewani noon koye min o alhamdoulillahi rabbil alamin jerejef Baye Niass jerejef Maulana Cheikh al Islam noon tigui rigui jerejef Baye Niass jerejef Maulana Cheikh al Islam ɗum noon machallah Allah no wawi Allah rokka ene barke makko ne haadirta ni hen kono noon e calmintu guiɗo men sehil men DJ Boub c'est star ɗum noon machallah ene wawi décidément en jiiyon émission makko battam lamijo mo jogori tigui rigui ha joni wadde ɗo hen jeeɓonmo en direct saabu ɗum no kewi wiide ni kanko woni intellectuel de haut niveau ɗo banggue DJ ji fulɓe ɗum mi hersata wiide noon kadi aussi ko neɗɗam no fewi ne tawno yimɓe ne jiida meccal taw gona sehilaɓe ne haadirta hen kono ko sehilam hayso joyi jo fof min mbadda ŋas min dugda ne haadirta hen kadi goyata men fof artata place mum ko ɗum woni cegilagal ne haadirta hen ɗum noon bandamen tedduɓe musiɓam horsuɓe ha gongol konngol wonta gongol e lawol gongol eɗen